الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما أما بعد قال الله تعالى جومر عربي ويا قومي إيه من يمبي ما لي هلك وادنمي هلك وادنمي أدعوكم بدن ندون إلى النجاة فيودي ددال وتدعونني أدن ندمي إلى النار فيودي جنگل biɗo nodda on fewde dadal an dañon jannaton aljanna oɗon noddami fewde natgol jengol tad'unani oɗon noddami li akfura billahi hami mana yadda allah ushrika bihi mi rendidinamo kanko allah ma laysa li bihi ilmun ko alana kam e muɗum gandal wa ana min aduukum boɗo nodda on ilal azizi fewde tedduɗo jaaliɗo alghaffari ju ani jafotoɗo bakkatuji holko waɗi onon yimɓe mbaɗo nodda on fewde e dadal oɗo nodda on fewde mana e jam e ko nafata on oɗon noddami fewde jeyngol oɗon noddami hami mana yadda allah mi rendidina allah e goɗɗum to banggue dewal ko ganduɗa alana kam e muɗum gandal min mbaɗo noddon fewde tedduɗo jaaliɗo o jurmotoɗo mana jafotoɗo bakkatujo la jarama ko goonga nama tad'unani ay kay ko oɗon noddami ilayhi fewde e muɗum nga hami rewa ɗum laysa lahu alana ɗum da'watun notango fi dunya gilay aduna wala fil akhirati wona jango lahara fami ɗo no moƴƴi ko noddoron kam fewde e mum ko yomi rew ɗum ko alana ɗum notango tawi noddama jabotako gilay aduna noon ha e lahara ala fo ɗo nototo wa anna maradana ayru torde amen ilallahi ko fewde allah wa annal musrifina ay fantiniɓe to banggue kefiru ɗum kamen ashabu nari ngol yimɓe jeygol fesa tadkuruna ɓe payi jangtade sahande ɓe ji lefte fami ɗo no moƴƴi payi siftorde payi haalde fami payi siftorde de oɗon payi siftorde a faami de sahande jiiɗon lefte ma aqulu lakum min dewi mi wiyanani on o fawidu min de mi boyli amri fiyam ilallahi fewde allah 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 basirun woni jiyaw bil ibada jiyaɓe faami ɗo no moƴƴi waqehullahu allah koye dandi oɗo sayyi'ati bonɗi mamaka ɗo koɓe pewjuno pewjino wardemo pewjino mana haddemako pewjino yaltindemo pewjino hoɓɓiddemo pewjino hanɗindemo ala fo koɓe pewjananimo kono allah dandimo e peeje bonɗe ɗe pewjuno waqihullahu allah koye dandi oɗo sayyi'ati bonɗi mamaka ɗo koɓe pewjuno wahaga jippi ɓe ali firauna allah dandi annabi Musa e peeje mabɓe bonde ko haga jippi ɓe ali firauna e koreji firauna e yimɓe muɗum jippi e ɓeɗon su'ul azabi bonɗum lefte mana yolayru annaru mana jeego kadi caggal ɗum yuraduna alayha ene arde dow mabɓe duppaɓe fami ɗo no moƴƴi jippi e mabɓe caggal nde annabi Musa danda e peeje mabɓe bonde jippi e mabɓe kamɓe yimɓe firauna jippi e mabɓe mana anani dey bonɗum lefte bonɗe yoolede fami ɗo no moƴƴi waqihullahu allah dandi allah dandi oɗo annabi Musa sayyi'ati bonɗi mamaka ɗo koɓe pewjuno mbino jinno ko wardemo pewjunaka firano wino ngare hankadi mbare oɗo oɗon gandi ko jiimi ɓuri labde ngare mbare oɗo fami ɗo no moƴƴi de joni noon peeje ɓe pewjuno caggal ɗum allah dandimo e peeje mabɓe bonɗe ɗe o haaga jippiɓe aale firauna e koreji oɗon ndiɗo ngaari firauna su'ul azabi bonɗum lefte almana so tawi ko yolayru ɓe joola kamɓe foof annaru e kadi caggal ɗum jeenge yuraduna alayha ene arde e mabɓe no duppaɓe guduwan subakaji wa ashiyan e kikiɗe wa yawma taqumu saatu walla wa yawma yaqumu saatu wa yawma taqumu saatu ñande dari darga ɓe mbiya udkhulu naate ya ala firauna ihi mun yimɓe firauna naato ye shaddal azabi cattuɗum e lefte woni jahannama wadkuru jangto sallallahu alayhi wa sallam is yatahajjuna tuma nde eɓe dugda nde oɗon dugda ana nder jeygol kamɓe hefereɓe tuma nde eɓe dugda siftor nden is yatahajjuna siftor nde eɓe dugda naarete nder jeygol kamɓe mana ɓeɗo hefereɓe fa yaqulu du'afa'u looɓe ɓe ina mbiya alladina wonande ɓen istakbaru mawnikinanoɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe ɓurno famɗude doole kamɓe goni rewoɓe ɓe ndewannoɓe ɓurɓe hewde doole ɓe
keɓɓito kamɓe rewannoɓe ɓe mbiya ɓen nam fa yaqulu du'afa'u hennoɓe lesɓe lesɗuɓe ɓe ɓe ganduɗa mana ngaɗa ko looɓe ɓe nam ɓe mbiyana lilladina wonande ɓen nam istakabaru mawnikinoɓe nam inna kunna enen de en laatima nam min laatima minen lakum wonande on taba'an komin rawnoɓe nam jami'u tabi'in nam minen de komin rawnoɓe e moɗon nam fa hal antum bela onon muhununa ko on duñoyoɓe nam naga amin nasiban gueɗal nam minan naare e jeygol he nam minen noon gila aduna ko onon min dewno nam joni noon beele oɗon jogui kattanɗe duñande amen hunde e lefte he komin jogori leftede ko beele oɗon mbawi haɗande min seeɗa e lefte he kam nam hayso mbawa hadde foof beele oɗon mbawi ustandi min lefte ɗe ɗum kam gonon garanti amen ɗum hal antum mughununa beele onon kon duñoɓe anna ga amen nasiban gueɗal minan naare e jeygol haala alladina astakbaru caggal ɓe kaali kaɗo haala kamɓe looɓe ɓe mawni kininoɓe e dow maɓɓe ɓe mbiyannoɓe ko kañumen goni keetuɓe allaji ɓe ɓen keɓɓitone jaaboɓe haala alladina astakbaru wiye ɓen mawni kininoɓe inna minen enen de kullun enen fof fiha ko e nder jeygol e keddotoɗen inna ay minen e moɗon fof kullun enen fof de fiha koye jeyge he keɗotoɗen allaha allah aɗa hakama allah kay ñaawi baynal ibadi hakkunde jiyaɓe ñawore jagguno en ñawore ñawama fa aɗa haral muminina aljannat allah nanni julɓe ɓe aljanna wal kafirina nar allah nanni hefere ɓe jeygol joni noon minen mum fof ko hen keddorɗen o tampine min haala ɗum kiwi haala qala alladina fi nneeri wiɓen wonɓe e nder jeygol wonnoɓe e nder jeygol ɓe pasi ɓe pasti ɓe cuppitima mana ɓe mutti ɓe cuppitima a faami ɓe tampi jeyge fuɗɗima tampindeɓe qala alladina wiya ɓen finnaare wonɓe e nder jeygol li hasanati ɓe mbiyana denowo cokowo mana jeygol o woni malik ɓe mbiyana on li hasanati jahannama ono denowo aljanna o cokowo aljanna ɓe mbiyanamo ud'u rabbakum nodde jommon amiɗon no moƴƴi yuhaffif anide o hoyfina annaga amen ñawman ñalande fodde ñalawma nala azabi mana e lefte malik an woni denowo jeygol o min nannama ga min puɗɗima tampudde min ñaagimama noddu joome o hoyfinana min lefte ɗe hay sinno ko ñalawma goto fodde tan ñalaw min ñaagima yo tinno o foftini min e jeygol hay sinno ko ñalawma goto fami ud'u rabbakum nodde jomon yuhaffif koye fina anna ga amen yawman ni fodde ñalande min azabi morade e lefte qaalu kanko maari ko heɓɓito wiya kanko yimɓe ɓe wondi ɓe ɓe o rendata jengeɓe kanko yaadiɓe makko kankone ɓe keɓɓitoɓe jabto yimɓe wonɓe e nder jengol ɓe qaalu ɓe keɓɓitoɓe mbiya alam taku mbele laatanoki te tikum ene addanno e mon rusulukum nulaɓe mon nulunoɓe mon ɓe bayyinati mana hujjaji labde beele onon kam ala nununoɓe moɗon beele kamɓe ɗe ɓe garde ɓe gaddano ko laaɓi ɓe kalnanon ko nenanno ɓe gaddano alam taku mbele laataki ta'atikum ina addanno e moɗon rusulukum nulaɓe moɗon bil bayyinati hujjaji peeñi qaalu kamɓe yimɓe wonɓe jeygol ɓe hefereɓe ɓe mbiya bala ko noon tigi wallahi de wallahi ɓe gari kay kono noon min jeddiɓe qaalu ɓe keɓɓitoɓe mbiya kamɓe mana renoɓe jeygol ɓe yi joni noon fad'u nodde onon nodde antum fa inna la nashfa'u li kafirin onon nodde Allah subhanahu wa ta'ala minen min tefanta kefeero jeddunoɗo Allah sali rewde Allah ala minen min tefanta on joni onon nodde alu nodde fadu kalu ɓe mbiya fada u nodde onon Allah ta'ala jomiraɗo heɓito wiya ma du'aul kafirin wonani noddago kefeero la fi dalalin so wona koye wasde jabede la fi dalalin so wona koye wasde noddago kefeero ala reftata hen ko wasde jabede raɗu inna minen de lanansuru amin balla rusulana nulaɓe amen alladina amanu eɓe gonɗimi Allah lanansuru rusulana wala nansuru alladina amanu minen ɓeɗo mamin ballu minen Allah mamin ballu nulaɓe amen ɓe min nelno ɓe jeddi ɗumen mamin ballu ɓen julɓe gonɗinɓe Allah ɓe gonɗini nelaɓe ɓe min nelnoɓe ɓenne kede mamin ballu ɗumen hande aminen lanansura min balla rusulana nulaɓe amen walladina amanu eɓen gonɗinɓe Allah ila yati duniya ɗam ɗo gurnam adunaru o yawma yaqumu ñande dari al ashhadu sidiji ñande dari seedeji ene ceetto golle ñande hende mamin ballu kala mamin nelno caggal ɗum mamin ballu kala jamnoɗo momin nelno o jaɓi ko addi ko
ɓen woni julɓe gonɗinɓe Allah Naam. famille ɗo no moƴƴi amina rudalanan so min balla rusulana nulaɓe amen alladina amanu ɓen gonɗinɓe Allah ila hayati dunya kam ɗo gurnam adunaɗo yawma yaqumul ashhadu ñande dari seedeji ne ceetto jamu shahidin wumul malaikatu yashhaduna nder rusuli bil balaghi wa alal kuffari bit takdhib malaikaji fof daroto ceettono dendagal mennode nelede wonde yettini nelal muɗum ɓe ceettoɓeɗo hefereɓe ko yedduɓe ɓe nelanoɓe ɓe ɗum ɗo woni koɓe ceettoto ñande hen noon Allah wi mami walluɓe ɓe nelnomi ɓe saabu kamɓe mission dokkunoma ɓe jettini so ɗum ɓenni kala jamnoɗo mission moɓe gaddunowo jaɓi koɓe gaddi ko onne kadi min wallor ɗum e nder ko mallamiɓe ko fami ɗo no moƴƴi Allah subhanahu wa ta'ala woni wallu ɓeeɗo yawma ñalawma la yanfo mo nafata alzalimina toño ma'aziratum gantuji ñande ballamiɓe de ko ñalawma mo ganduɗa nafata nani de toñowo gantumo addi o toño gasi o adda gantu o wiya mo ƴetta gantowo mo lombo ɗon pour toñange nge iwa ala on gantu nafata yawma ko ñalawma la yanfo zalimun nafata mana toon yawma la yanfau zalimin ñande nafata mana ma'azira toñoɓe ma'aziratum gantuji mabɓe wala humna wodini ɓe allanatu goɗɗal yurmede Allah subhanahu wa ta'ala ene wodini ɓe kudde ɓe kuɗe goɗɗina yurmede Allah wala humul la'anatu wodini ɓe kuddi wala humno wodini ɓe suuddari bon ɗum mana galle mana galle battanɗo famiɗo no moƴƴi lefte cattuɗe famiɗo wala gad ko gonga wallahi jomiraɗo wi tayna min dokki Musa alhuda min dokkimo peewal ngal noon ko deftere ne wiye tawret mo ojisatuji goɗɗi ene gondi hen a famiɗo no moƴƴi wa awrasana min dontini bani israila ɓiɓɓe yaquba min dontini israila naɓe caggal Musa ɓenni min dontiniɓe alkitaba deftere tawrete nde min dokkino annabi Musa deftere tawrete kono noon caggal ɗum kadi nde o ɓenni o nooti joomi ko min ƴetti nden deftere nde min dokkunomo min dontini ɗum arɓe caggal makko israila naɓe heddiɓe ko gonga wallahi tayna dokki Musa alhuda deftere wal wiire deftere wa awrasana min dontini deftere nde ɓe bani israila ɓiɓɓe israila naɓe caggal Musa alkitaba deftere tawrete nde deftere nde hudan ko nde peewal so tawi neɗɗo jaggi woppani nde ene wona sababu peewal neɗɗo wa zikra ko nde waaju nde ulil albabi wonande jomiraɓe haqqillaji tazkiratan li ashabil uquli famiɗo no moƴƴi nde waaju kay wonande jomiraɓe haqqillaji nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam fa min mbaɗani ni Musa joni heddi ko annene fasbir muñ sallallahu alaihi wasallam inna wa'dallahi ay fodore Allah e wallude kala mana mo neli haqqum ko gonga wa anta ma man ittaba'aka minhum ane kala dewɗo e ma gonɗinma jewɗon koye ɓe Allah jogori wallude ɓe wadde noon fasbir inna wa'dallahi fodore Allah e wallude ko wallude jiyam makko abun wallahi ko gonga wasataghfir imsino li zambika wonande bakkatuji ma famide liyastanna bika beele yimɓe ɓe ni ñemtinma famiɗo no moƴƴi sabbihi juul salli mana mutalabbisan aɗa jogiti hamde rabbika mana yettude joome bila asheyyi kekeɗɗaji ko baada zawal waɗa bikari e subakaji salawatil khamsi juula julɗe le joyi innal ladhina ɓen yujadiluna ɓene dugde fi ayatillahi e kawiseje Allah alqur'ana de ganduɗa ene dugde e kawiseje Allah de bi ghayri sultanin ko alda e hujja ata hum garɗo e mabɓe ganduɗa ene daro tan dugde e banggue alqur'ana oɗo kala ko haala e qur'ana ɓe jedda ɓe dugde sababu nde alqur'ana haalama qur'ana ko haalte ko welani ɓe te ɓe ngala hay hujja goto garɗo e mabɓe sababu nde eɓe jedda oɗo qur'ana jomiraɗo wi in fi sudurihim ɓeeɗo de wonani e becce mabɓe wonani e ɓerɗe mabɓe illa kibrun so wona mawnikinade e ɗaminade towtude e dow ma kabburu ɗum tan woni e mabɓe hay batta goɗɗum ala hen a faami waɗama an ya'lu aleyka faami de ɗaminade mana nde ɓe tawtata e dow ma tekadi ma hum wonani kamɓe bi balighihi koɓe heɓoyoɓe ɗum ɓe jettoytako ɗo ɓe muyito towtude dow ma wonde dow ma ala ɓe tampini koye mabɓe ɓe jettoytako toon ma humanani kamɓe ɓe balighi ko muyitoɓe toon heddi noon nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam fasta'iz billahi moolo Allah e worodde mabɓe ɓeɗo ko woroddeji ɓoli moolo Allah e worodde mabɓe innahu Allah wassamiu Allah woni nanowo konngudi mabɓe albasiru Allah woni jeewo alhaali mabɓe famiɗo no moƴƴi wa nazara fi munkiril ba'ath
oɗo aymo paɗen jippi koye yeddunoɓe darga jomiraɗo wi la halgu samawati tagol asmanuji ɗiɗo wal ardi tago leyɗele ɗiɗo ibtida an e puɗɗogol tagde asman oɗo tagde ndiɗo leydi gila e fuɗɗode akabaru ɓuuri mawnude min halguinnase tago yimɓe so ɓe jeddi darga no woodi yimɓe ɓe so maayi janggo koɓe ummittoɓe so tawi ɓe jeddi ɗum in yoɓe gandu kam oɗo asman tagdi ɗum e ndiɗo leydi tagdi ɗum ɓuuri mawnude ɓuuri sattude ɓuuri tidde tagde neɗɗo famiɗo no moƴƴi halgu samawati tagde asmanuji ni wal arde e leyɗele to banggue ibtida an to baru ɓuuri mawnude ɓuuri sattude ɓuuri tidde no halguinnase e taggo yimɓe lawol ɗimmol ɗum ɗo de ɓuuri sattude e taktade yimɓe lawol ɗimmol walakinna ko woni noon kasarannasi ko heewe yimɓe hefereɓe makka a yalamuna ɓeɗe ganda fahum kal ama kamɓe ɓe mbayi kono wumɓe ni famiɗo no moƴƴi yo mbayi kono wumɓe ni famiɗo no moƴƴi wama yastawi l ama kono noon fotata gumɗo wal basiro jiyowo ala gumɗo jiyowo ɓe potata wala alladina wona ɓen amanu gonɗinɓe allah wa amilu salihati golli golleji moƴƴi walal musi wona bonnuɗo ala ɓe potata gumɗo mana e jiyowo potata allah waɗi mana oɗo darbu misal ko julɗo e kefero julɗo woni jiyowo o kefero woni gumɗo o famiɗo no moƴƴi ɓeɗo potata wala alladina amanu wona ɓen amanu gonɗinɓe allah amilu salihati golli golleji moƴƴi ɓeɗo ne kadi potata walal musiɗo bonnuɗo ala ɓe potata gollo golle moƴƴi e gollo ko bonni ɗiɗaɗo fof ko boni yahata ɓe gona goto qalilamma famdi sanne sanne tazakkaruna ko ɗon mbacco famiɗo no moƴƴi qalilam famdi sanne sanne yatma yatazakkaruna koɓe mbacco inna saata ay darga o atiyatun koko arata la rayba sikki ala fi hay garal darga ala darga ko warata famiɗo no moƴƴi walakinna ko yeddu darga de darga ko warata fami walakinna ko wontan aktarannani o heewe yimɓe la yuminuna goɓɗinani garal darga no woodi wa qala rabbukum jommon wi ud'uni nodde kam asatajibu lakum mi noto on nodde kam mi noto on mana o ndewe kam mi barjita on famiɗo no moƴƴi ubuduni ananide mana o sabbikum famiɗo no moƴƴi nalladina ɓen yastakbiruna ɓena mawnikino an ibadati ga jiyaɓam ɓe ɓe ganduɗa ene mawnikini mana rewde sayadkhuluna ɓenne jogor natoyde aɓe payi natoyde jahannama ngeɗe jeegi witege ni dakhirin wal haalu koɓe hoyɓe famiɗo no moƴƴi mawni kiniɓe rewde allah mawni kiniɓe jabde mana ko allah yamiri mawni kiniɓe mana wuppude ko allah haadi ɓeede ko naatoyoɓe jahannama e te kadi taw wondude e hoyɗa ɓe koy allahu allah alladi kanko woni on jaala lakum baɗanɗo on allahila jamma taskunu fihi beele oɗon niiɓa oɗon ndeeƴa oɗon pofta e jamma he wanna haara o waɗani on ñalawma mo bosiran ñalawma ko ɓaggorgal wonande jiiɗe oɗon jawɗon ɗaɓɓoya hen mana no gurduɗon inna allah allah heyla zu fadli ko jom ɓural alannasi dow yimɓe walakinna ko woni noon akasarannaji ko heewe yimɓe la yashkuruna mantani nemaji allah ɗi mantani allah ɓe jugo gongdinani allah kala mo gongdinani allah on mantani allah sabu sa ƴeewi ma taw ko allah waɗanma ko wadde aɗa foti gongdinde allah jetta allah sa goni allah tan yettani allah ɗum moƴƴi walikum ay omon baɗowo ɗeɗo gueɗe allah woni allah rabbukum jommon haaligu kanko woni tagɗo kulli cheyin kala hunde la ilaha tabbiɗo dawal kandude rewede ala illa huwa sowona kanko anni tufakuna on fof no pirlitete ɗon galimanagal caggal daraɗo oɗo dalilu labɗo wonde ɗeɗo gueɗe fof ko allah waɗi kadhalika jomiraɗo wi ko ni tembe tembe yufaku lladina famiɗo no moƴƴi fennira firlitira ɓen kanu latinoɓe bi ayatillahi kawiseje allah yajhaduna aɓe jedda
Allahu alladhi ko Allah woni on ja'ala lakum badan al arda ndiɗo leydi qararan koko ñiibi sa dañi bismillah fami ɗon moƴ Allah ndiɗo leydi qararan koko ñiibi wassamaa Allah waɗi oɗo asman bina'an ko bildi wa sawwarakum Allah koye amni on fa ahsanu moƴƴini suwarakum baadiji moɗon wa razaqakum Allah koye arziguni on min at-tayyibati e laaɓɗi zalikumullahu ay baɗɗuni on mon woni Allah rabbukum woni joomon fatabaraka tuwi Allahu Allah rabbu jeyɗo alalamina binde ɗe huwal hayyu kanko woni guurɗo la ilaha tabbiɗɗo rewede kandude hen ala illa huwa sowona kanko fa'buduhu walla fadu'uhu noddemo koni ngare ndewe Allah o holisina lahu laɓɓinanemo addina diine gimmoɗon ke feeru alhamdulillahi yettode koye wotini Allah rabbi jeyɗo alalamina binde ɗe jomiraɗo wi qul wi inni min nuhitu min de mi haɗama an a'buda alladhina nde ndewanmi ɓen tad'una be oɗon ndewa min dunillahi ga Allah min de mi haɗama yomi rew ɗiɗo jaleŋeji ɗi ndewoton mi yamiraka yomi rew ɗiɗo ami ɗon no moƴƴi mirtu wi inni min nuhitu mi haɗama an a'buda alladhina nde ndewoyanmi ɓen tad'una be oɗon ndewa min dunillahi ga Allah lamma ja'ani nden ari eyam albayyinatu dalillaji ngotan faago Allah mi yi dalillaji labɗi cer wonde ala ko woodi e gonga so wona Allah caggal ɗum ɗo de somi rewi goɗɗum mi famanto paami caggal no mi yi ɗum ɗo mi andi ɗum ɗo woni gonga jamirami ko yomi rew ɗum ɗo mi haɗama yomi rew goɗɗum wondude e gonga o caggal mi andi gonga areyam wiɓe inni min nuhitu min de mi haɗama an a'buda alladhina min ndewanmi ɓen nde wona ɓe oɗon ndewa min dunillahi ga Allah lamma ja'ani nden ari eyam albayyinatu laaɓɗi heeƴƴi ɗi ganduɗa ni kollami dalillaji gotan faago Allah min rabbi ummiɗe joomam umirtu de mi yamirama an uslima nde jebbilantomi li rabbil alamina wonande jeyɗo binde o jeeɗo binde o de huwa alladi ko kanko woni on halaqakum tagɗo on min turabin il muradi e leydi halqi abikum adama minhu o heno tagi bammon adama humma refti min nutfatin o takti on oɗon ɓeeɗo toɓɓe maniyu tumma refti caggal ɗum min alaqatin itti maniyu o to nden ɗon toɓɓere o watti ɗum hettere ƴiƴam mana tekkude tumma refti caggal ɗum yukhrijukum o yaltinoyi on e yummiraɓe mon ɗiflan oɗon goni mana cukolon bimana aɗa falan ɗiflan bimana fano ɗon goni sukaɓe fami ɗon no moƴƴi somo reti caggal ɗum ko heddi on oɗon guuri tablugo ka ha keɓtoyon ashuddakum guuri sattude cagatagal moɗon duuɓi 33 fayi duuɓi 4 somma caggal ɗum litakunu ka ha latoyɗon suyuhan ko on nayeɓe dañon anin nayewagal keesi yala battayada tuggo nattawaɗum mbamɗa min o minkum kono ina e moɗon man on mo ganduɗa mitawaffa ene fatine omo waɗe galɗe makko ne gitte min qablu ko adi heɓoyde cagatagal ngal ne waɗi hen Allah ne ruttina ɗumen tumum ila keptoyani cagatagal karangal ngal awli tablugo ga ha keɓoyon jalanlaji musamman innade wattan mahdudan wattu mo ganduɗa ko dottanoɗo waɗa Allah kum beele jo o noon taqiluna oɗon kaqqila dalillaji gotan faago Allah gomni noon Allah walladi ko Allah woni on yuhuyi mo ina wurna woyumitu mo ina wara Allah tan wurnata Allah warata fa iza qada amran de Allah mana muuyi fi aadi ijadi shay'in muuyi wonude hunde fa inna ma yaqulu lahu yanta hunde de kun won fa yakunu hunde de won fami ɗon moƴƴi tan woni Allah subhanahu wa ta'ala waddara e hunde fami won tara ila alladhina bala yiyani ɓen ɓe ganduɗa yujadiluna ɓen dugde fi ayati llahi kayisa jalla alquran ande yusrafuna on fo no ɓe pirlita galimanagal alladhina ɓen kazzabu fennuɓe kitabe nder deftere qur'ana wa bima arsalna ko amin neli bihi muɗum rusulana nulaɓe amen oɗo tawhid walɗo ummital oɗo hefere makka jeddiɗum ko bima arsalna bi ko min neli e mum rusulana nulaɓe amen kamɓe ɓeɗo hefere makka joni noon fa sawfa ya'lamuna armaju ɓe gandoya an faɓe gubatu ɓe takdhibihim aninidi mana batta ndeji lefte sabi pernale mabɓe maɓe gandoyi maɓe gandoyi is dumunno mo ganduɗa kono ko isa so tawi oɗo is ko bimana isa
ɓe payi andude isil aghlalu so tawi callal fi anaqihim mbaɗama e daade mabɓe famiɗo no moƴƴi isa so tawi al aghlalu callal fi anaqi mbaɗama e daade mabɓe ko is won ɗo noon kono iso ko bimana isa famiɗo no moƴƴi isil aghlalu ma callal fi anaqihim mbaɗoyama e daade mabɓe wassalasilu cenuji mbaɗama e daade mabɓe yushabuna ɓe dasire hamimi ana e ngel ɗo jeygol jahannama summa refti finnari ɓe jeygol yusjaruna kuɓe reɓe gona doccotte jeygol famiɗo no moƴƴi summa refti qila lahum wiyenede to bange felore aynama kuntum holko laatino ɗon tashrikuno ɗon dendina min dunillahi ga Allah joni holto woni ko laatino ɗon oɗon mbiya ɗum ɗo ko Allah kañum e Allah tagdi aduna o ɗum holto woni qalu ɓe keɓɓitoɓe mbiya ballu kay mana majji birnima annaga amen wala narahum min de min jiyaniɓe wal ɗaccu lam takun walla lam nakun minen ni min laatonoki nadu amin ndewa min qablu ko adi chaine hay batte anka ibadatuhum iyaha min jeddi ni dewal mabɓe ɓe jet ɓe ndewannoma ɗin sana muuji amiɗo no moƴƴi Allah wi joni ko ndewano ɗon ko to woni ko mbiyano ɗon ko kañum e Allah ndendi oɗo aduna ko kañum e Allah tagdi aduna o joni ɗum holto woni gadde ɗum ɓe mbiya minen de min jiyan dallu anna ɗum de majjiga amen famiɗo no moƴƴi bal nakun nad'u min qablu shay'an ɗaccuni minen min ndewano ko adi hay dara minen ko ni tan hay batte min ndewano ɗum ne gasa akunakum min laataki naduwa min ndewanno min qablu ko adi chaine hay hunde wata kazalika jomiraɗo heɓɓito wiya innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama entum laha wariduna onon e ko ndewanno ɗon gaga Allah kala ko ndewanno ɗon ko wona Allah onon e ko ndewanno ɗon ko fof on gontat hande doccoɗe jeygol antum laha wariduna ay nder jeygol he tampine koye moɗon kadhalika ko ni tembe jomiraɗo wi idlari haulal mukadhibin ɓeeɗo bonnoɓe ɓeeɗo fenoɓe ganduɗa bonandeji mabɓe ɗi yudillullahu majjingol ɓeeɗo fenoɓe yudillullahu Allah ne majjina alkafirina yedduɓe Allah walikum ay ɗemon lefte bima kuntum ko sibi ko laatino ɗon tafrahuna oɗon belto fil ardi e leydi ɓe gayril haqqi ko alda e gonga oɗon belto taw weltare nde ndewton ko sanam oɗon belto taw ndel weltare he jeddoɗon ko darga oɗon jedda kala ko Allah haali kala mo Allah neli oɗon jedda ɗum ذلك ni tembe jomiraɗo yudillullahu Allah majjina alkafirina hefereɓe zalikum sahaɓe mbiyene ɗe mon lefte bima kuntum sibi ko laatino ɗon tafrahuna oɗon belto fil ardi leydi bi ghayril haqqi alda e gonga weltare mon fof ko fijirde weltare moɗon fof ala gonga ala hen wo bima kuntum e kadi ko sibi ko laatino ɗon tamrahuna oɗon jaacikino oɗon jañño to banggue weltare oɗon jaña weltare moɗon tamrahuna oɗon jaña weltare udkhulu naate bawaba jahannama bamuɗe jeygol khalidina alhaali kon sasoɓe fi hay jeygol fa bi'sa mbos mathwa ñiɓirde almutakabbirina mawnikiniɓe Allah subhanahu wa ta'ala jomiraɗo wi fasbir sallallahu alayhi wa sallam muñ na wa'dallahi fodore Allah e leftere ɓeɗo haqqun wallahi ko gonga ɓeɗo de leftere mabɓe Allah ne seedi ko gonga fasbir joni noon muñ na wa'dallahi fodore Allah e leftere mabɓe haqqun ko gonɗi imma nuriyannaka imma sallallahu alayhi wa sallam min kullima ba'dalladhi yogo e nden hunde na'iduhum nde min podaniɓe e lefte taw ko fi hayatika noon taw koye gurdam ma famiɗo no moƴƴi aw natawaffayannak walla ni min patin ma ko adi de emin leftaɓe aw natawaffayannaka walla min patin ma walla ta'adhibihim ko adi nde eɓe lefte kono faam kam fa ilayna hay sinno a ruttima e joome ko adi nde eɓe lefte ko fa ilayna ko fewde amen yurja'una ɓe duttete ilayna yurja'una imma min kollima giraɗo wuuri lefte ɗe min jogori wadde e dow maɓɓe ɗen jiira yitere ma aɗa wuuri so ɗum ala ene wawi min duttinma e joome min gartoma to amen ga gila noon min cuwa leftuɓe kono famma hay sinno ni garal ma ga en adima leftede mabɓe ko gaɓe paati soɓe gari komin leftoɓe ɓe imma nuriyannaka imma min kollima ba'dalladhi yoga e nden hunde na'iduhum nde min podaniɓe aw natawaffayannaka walla ni min patinma walla ta'adhibihim ko adi leftede mabɓe kono fam kam fa ilayna ko fewde amen yurja'una duttete on saha fa nu'adhibuhum lefto yaɓe ashaddal adhabi cattuɗum lefte
jomiraɗo wi wala gada ko gonga wallahi arsalna min neli rusulan nulaɓe min qablika ko idima an nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam min neli nulaɓe ganduɗa ko kamɓe guidima minhum ina e mabɓe man qasasna alayka momin kalanma kono wo minhum ina e mabɓe kamɓe ɓe min nelnoɓe mallam nago susaleyka ɓe min kalananima ene hen ɓe min qissanima qissaji mumen min mbima ko ni mbaddono ko ni mbaddono o min nelino ɗum min nelnon koye leñol kaza e kaza ko ni o wadduno e leñol ngol min kalnima ha laaɓi cer ɓen ne gooti kono ene e mabɓe ɓe ganduɗa min qissanakima qissaji mumen min kalananima inde mum kadi min mbiyanima ko ni waddono ni waddono min mbiyanima koye ngol leñol nelono koye ngol leñol nelono kadi ɓe min kalnanima hemɓe min kalanma hemɓe min kalnanima famiɗo no moƴƴi wala gadi ko gonga wallahi jomiraɗo wi arsalna min neli rusulan nulaɓe min qablika mana ko idima min hum ena e mabɓe man ɓen asasna aleyka min kalanima wa min hum ena e mabɓe man ɓe ganduɗa lamnago susa aleyka min kalananiɓe ruwi annahu taala basa salasa alafi nabiyyin habarama de Allah neli ujunnaje 6 mana annabi arba'atu alafin min bani israil wa arba'atu alafin min sa'irin nas Allah neli ujunnaje 6 mana annabi annabaɓe hen ujunnaje 4 annabi ɓe nden jiya koye israila naɓe ko heddi ko ujunnaje 4 keddiɗe ɗum ko dendagal yimɓe heddiɓe hen ujunnaje 4 noon ko banu israil ɓiɓɓe yaquɓe tanira mum keerudi Allah neli ɓiɓɓe yaquɓe amiɗo no moƴƴi wama kana li rasulin ay ɓeɗo fo min neliɓe kono wama kana li rasulin hananani nalaɗo yo e nelaɗo ɓe min nelnoɓe ujunnaje 6 nelaɗo ɓe min neli kamɓe ɓeɗo fo kono hananani hay goto e mabɓe yiyati nde addata ɓe ayatin hawnide wotere ila bi idnillahi wonata he koye yamirode Allah li annahum abidum marbubuna fa ida jaa so tawi ari amrullahi yamirode Allah e jippingol lefte dow hefereɓe udiya on saha ñaawe hakkude nulaɓe e fennunoɓe ɓe bay bil haqqi e gonga wa khasira perta hunalika ɗon almubdiluna bonnunoɓe ɓe on saha zahara alqada'u wal khusranu linnasi wa hum khasirun fi kulli waqtin qabla dhalika Allah woni Allah alladhi kanko woni ja'ala lakum baɗan ɗon al an'ama nemoradi Allah de woni baɗan ɗon nemoradi famiɗon no moƴƴi Allah waɗi non nemoradi famiɗon no moƴƴi Allah woni kanko woni Allah alladhi on ja'ala lakum baɗanɗo on al anama nemoradi waɗa nun mana geludi waɗa nun mana dammiri waɗa nun mana nayi amiɗo no moƴƴi kolce tarkabu ha mbaɗɗo ɗon min ha e mana e nemoradi hen kono womin ha anani de ngeloba e nagge ene wadde Allah taga nun ɗum ɗo oɗon ñaama hen oɗon mbaɗɗo hen womin ha e hen ko ganduɗa kuluna oɗon ñaama ɗum koko ñamete tan wala kom ne woda noon fi ha e nemoraji he mana fi nafoore wonde on jogui en nafoje goɗɗi de on ɓira hen kosam oɗon jara on ƴetta waburuji ɗon kutoro oɗon ƴetta tefeɗe oɗon kutoro oli tabatahu ki jettoyoɗon ali an jettinoyon ali ha e dow majji ha jetan haaju fi sudurikum wonde mana e nder moɗon oɗon ƴetta dimle tedduɗe on mbaɗa e dow majje wayno giluɗi e nayi oɗon nawa oɗon ma so tawi wonaɗo ɗi tawaka on mbawa mana nawde ɗen dimle wa alayha dow majji wa alal fulki dow laaɗe tuhmaluna oɗon mbaɗɗo ɗo fami ɗon ngabba e dow laaɗe fami ɗon no moƴƴi Allah tagani on ɗum ɗo o yurikum Allah kay ina holla on ayatihi dalillaji kayuseje makko joni noon fa ayya ayatillahi hol fo e gotan faago Allah kay ayaji makko ɗe hol fo e kayuseje Allah ɗi on e gotan faago makko tunkiruno ko ɗon jedda falam yasiru kamɓe jahani ardi e leydi fa yanzuru ɓe ƴeewa kayfa kana holno laaturi aqibatul ladina wattandeji ɓen min qablihim idiɓeɓe kanu ɓe nde laatima ashadda minhum ɓe ɓuuri ɓe sattude famide en hiɗi ashad aksara minhum ɓuuri ɓe hewde wa ashadda quwwatan ɓuuri sattude doole famiɗo asara e batteji fil ardi e leydi wayno kuɓeje wayno mana ko nandi hen mahateji towɗe bare kamɓe jahani e leydi he ɓe ƴeewa hol fennunoɓe nulaɓe adiɓe ɓen holto battini ɓe ganduɗa kañumen gaddinoɓe arde kañumen ɓuuri ɓe hewde kamɓe ɓeɗo heferen makko kañumen ɓuuri ɓe hewde doole kañumen ɓuuri ɓe jawɗere e battedeji leydi ɓuuri ɓe jogade mahateji joɗɗe e mahateji towɗe ɓeɗo noon foof kalkama joni noon ɓeɗo ɓuuri ɓe dendagal ko dokkano joni kamɓe kon ɗo noon soɓe jeddi Allah noon mata ɓe jiyani ɓen
dañino ɗum ɗo fof kono kalkama te kamɓe ɓe dañani ko ɓen dañño ko to banggue doole e to banggue jawɗele kala ɗon no moƴƴi falam yasiru kala kamɓe jahani il ardi e leydi fa yanzuru ɓe ƴeewa kayfa kana honno laatiri aqibatul ladina wattindeji ɓen ni ko wi min qablihim idiɓeɓe kanu yande laatinoma akthara minhum ɓuuriɓe hewde wa ashadda quwwatan ɓuuriɓe sattude doole ɓuuriɓe hewde doole wa atharan ɓuuriɓe batteji fil ardi e leydi ɓuuriɓe kuɓeje ɓuuriɓe magasinuji kono ayi ɗum ɗo fofde fama agana nafani duñani haɗani anhum gamaɓe ma kanu koɓe laatino yaksibuna ɓe paggiti ɗum ɗo ko jawɗele ɗum ɗo ko duuleji kono ɗum ɗo jawɗele ɗe e doole maɓɓe no ɓe mbayi hewde doole ni haɗani ɓe leftede ayi ɗum ɗo ko faggudu kamɓe paggiti ɗum kono faggudu nduɗo haɗani ɓe janngol nadde e toɓe poti nadde ɗo woni jeengol ma agana duñani nafani haɗani anum gamaɓe ma kanu koɓe laati yaksibuna aɓe paggiti ɓe haɗani ɓe nadde jeengol jomiraɗo wi falamma jaatuhum nden addi e maɓɓe rusuluhum no laaɓi maɓɓe bil bayyinati e kawisaji laaɓɗi cer no laaɓi maɓɓe gadde maɓɓe kawisaji laaɓɗi farihu kamɓe hefereɓe ɓe belti bima ɓe beltori bima inde honko wonnoɗo maɓɓe minal ilmi mana e gandal hay ɗum ko yeeso jalkito haga jippi hime maɓɓe ha kanu koɓe laatino bihi e muɗum yastahzi'una ɓe jalkita fami ɗon no moƴƴi jomiraɗo falamma ra'aw nden ɓe coyinima ba'sana lefte amen ɗe ɓe jimana lefte ɗe ngara ɓe moƴƴi falamma ra'aw ba'sana